أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أرأن جولما نون بندرابي ببندم أرأن دينما تو يوتيوب nonne dendangal bandiraɓe ɗo yewtere nde ene yetto. Min calmini moni kala e mon, min juurima ɗum, min jafnima ɗumne. Eɗen ngara e windande men hande shar'iyya, so Allah jaɓi jangannoɗen ko alhaali yarninade so yimɓe gondi e hokkere, yaade ɗum en jarninoyo yamirore wonde hen e holno yarninorte. En jangi ɗum e bindande men ɓennude, ene heddino e damal he seeɗa ko ɗum jokkitten so Allah jaɓi. En kaalino ene yiɗa jomum en koora balɗe tati ko adi yarninoyade nde. Won kongol wi nyande ɓe jahata nde horoɓe koor, yoɓe koor haɓe gayna ɓe jaha ɓe jarninoyo. Won kongol wi nyande timmata tati nde so ɓe jiɗi ɓe jarninoyo nyande hen tawa aɓe koori yaadeɓe aɓe koori nde baasi ala hen. Kongol sellini ɗum hayso ko ɓuri yiɗede kam ko yoɓe koor qablahu ko adi yaadu ndu, kono ene sella kadi ɓe koora nyande hen. Nonne kadi wo sadaqatun, ene yiɗa kadi kamɓe wonduɓe e hokkere yoɓe cakko. Holde ɓe cakkoto ko adi yaada yernino yaada yoɓe teddin sadak. Nde wonde sadak tadfa'ul balaa wa tajlibu rahmata wa rizqa. Sadak ko jiyata ko ene dunya musibbaji, ene fooɗa yurmede, ene adda kadi arzige. Ɗum noon tawde ko ɓe yiɗɓe serde e hokkere ko ɗum caɗele jarabuya mawɗo, toɓo ko ɗum yurmede, ko toɓo jibinta ko ɗum ne kadi ko ɗum jeɗu. Wadde noon yoɓe cakko ko adi yaadu maɓɓe, yoɓe teddin kadi sakkade. Ceerno wi noon wala ya'muru bihima al imamu. En mbino aɓe koora balɗe tati, en mbi kadi yoɓe cakko ko adi yaade, kono noon horo almami yamirɓe ɗum. Almami wiya tan jaaɗo fo yo wod ko sakki kooren ɗeɗo balɗe tati so gayni jarninoyo ɗen. Won kongol wi almami wiyata noon ɗum o addi e ƴiyal he, kono kongol ngol kongol lohngol woni mu'tamad, ko kanko almami o omo yamira ɓe ɗum. So yamiriɓe kadi ɓe jamira ko yoɓe ɗoftomo. Omo yamira kanko almami o yamira ɓe, o wiya ɓe yoɓe koor balɗe tati ɗeɗo eɗen jarninoyo sen gayni. Kadi ne goto fof yo ƴeew ko sakki no fuutaji ɗi mbaɗata ni gadde sadak, mbete hokkere nde ene ƴeewe no yaari. O wi e deftere makko wala ya'muru bihima ey as-sawmi was sadaqati. O yamirta koorka, o yamirta sadak. Holmo yamirta ɗum al imamu almami, holɓe o yamirta ɗum annasa yumɓe ɓe, kono ɗum da'ifun wal mu'tamadu annahu ya'muru bihima. Kadi so yamiri fatajibu ta'atuhu, ena waddi yo ɗofte. Wadde noon ɗum ɗone ko e geɗe ɗe o foti wadde kanko jiɗɗo yarninoyade. So tawi o yamirani ɓe noon yoɓe cakko, o yamirani ɓe yoɓe koor, wadde kanko almami o ala ko yamirta ɓe. Holko yamirta ɓe wadde tawde o yamirani ɓe ɗeɗo geɗe ɗiɗi? Ceerno wi bal bi tawbatin wa raddi tabi'atin. So yamirani yoɓe koor, o yamirani yoɓe cakko, way kono o yamirtaɓe haydara ni. Ceerno wi ala, omo yamira ɓe yoɓe tuub, yoɓe dutto e joomiɓe ɓe tuuba. kadi yoɓe duttu ndewguji mabɓe so wonko joganinoɗa neɗɗo wonko bannoɗa neɗɗo tinani
aɗa wawi nawtude wadde feere dutta ndewkuji ɗum woni ko ɓe jamira ha joni yoɓe mbad toñangeji ɗiɓe toñno ɓe jafno jomum en ɓe dutto e Allah kadi ɓe tuuba goofi mabɓe ɗiɓe mbanno ɗum ɗo ena wona sababu kadi ɓe daña toɓo ngo ɓe jiilotongo so ɓe jeehi juuloyde noon julde yarninade ɗe siwade kono julde pummugal ni julde pummugal noon en mbino so tawi ko ladde yaha nafletake ko adi nafletake caggal toon so tawi koye jama kam so tawi nafilaji ene dagui ene sella calmina jama o julde yarninade noon ceerno wi wa jaza tanaffulun qablaha wa ba'daha julde yarninade ene dagui naflude ko adi nde juulatende ko nonne kadi wa ba'daha e caggal julde nde ene dagui naflude hayso ko ladde ɓe jeehi noon ene sella o nafla ko adi julde nde e caggal mum fof walaw bil musalla hayso koto ladde to ene serti e julde pummugal nde wonde julde pummugal jogui ko nyalawma keeriɗo jogui ko waktu mum keeriɗo julde yarninade wona non wayi julde yarninade wona non wayi wona nyalawma keeriɗo jogui ene wawi arde e saha fof wadde noon ene serti e julde pummugal kañum ene sella juulanede nonne kadi ene yiɗa jomum en dimɗina daade ɗeɗo gueɗe fof jiiɗa hen nde wonde ko julde yarninade jomum en jiiɗi yiɗa ko yoɓe laaɓ ɓe dutto e jomiɓe ɓe tuuba ɓe imsino ɓe kucca e kulol mabɓe Allah ɓe kebbino hen e gollude moƴƴere ɗum woni yiɗa e mabɓe kadi rimɗinde daade yiɗa e mabɓe horde yiɗa e mabɓe sakkade nonne kadi yankinade e hulde Allah e ñagade Allah hebbinade e dowuji gila ɗeɗo gueɗe fof noon mbiyama yo mbaɗe haalaka nafilaji wakhtara iqamata ghayril muhtaji lahamiyu suɓima e hoore mum iqamata ghayril muhtaji iqamata salati e ñimnude julde nde ghayril muhtaji mo harjinani e ndiyam sabu yarninade oɗo jogaki hokkere ha ko ene yarnino enen noon eɗen gonde hokkere kanko o wondani hen enen eɗen jarnino ene sella kanko ne o yarnino hayso ala hen haaju sabu o woni koye wallude en ko wallodirde ha joni e ko ganduɗa ko kulol Allah kadi ko ɗiggere ɗum woni lahamiyu wi o suɓima e hoore makko iqamatal muhtaji iqamata ghayril muhtaji ñimnude julde yarninade mo wona kato jinɗo ha joni e ndiyam ɗam holɓe o yarninanto lil muhtaji o waɗata ɗum noon koye nokku makko e yeeso yiɗede o yarninano hatu jinɓe ɓe enen eɗen kato jini e ndiyam kanko o yarnino ngam ha toɓo ara enen hatu jinɓe e ndiyam ɓe dañen ndiyam kanko kay o ala haaju e ndiyam ene waɗa e leyɗele heno weesa ha wiye yo yarnine taw won nokkuji baɗɗi hokkere leydi fof wiye yo yarnino tawa wonɓe ganduɗa kañum en so toɓo ngo toɓi kañum en ngala hen haaju kono noon ene waɗa hayɗo e Mauritanie ɗum waɗi ɗo laabi leyɗe gure kewɗe jarnino taw won hen gondani e nden hokkere kono noon jarninorto ko sababude wonduɓe e hokkere ɓe wadde noon ɗum ene sella biyeteɗo Mazariyu o haali kankone ko ƴetti e hoore makko o wi wo fihi nazarun nde wonde ɗum ɗo gollano ɗum salafu salihina en wadde noon ene aña ɓe mbaɗa ɗum kono ko selli ko ene sella tan nde wonde ɗum ɗo wonata ko ta'awunun alal birri wa taqwa kadi ko hunde nde Allah yamiri wallodirde e kulol Allah e ɗiggere
wadde noon hay mo harhujinani e ndiyam ɗam ene wawi yarninanade harhujinɓe ɓe ene wawi noon windande men hande ko ɗo haalata so allahu lamɗo o jaaɓi kadi ko ndeɗo windande tan mbaɗaten en mbaɗani windande men siira ko faati e nelaɗo ha kebloɗen so Allah jaaɓi en jiiɗa en ɓamti tan en jiiɗa bindande ɗe tarda kono ko mbaɗirten bindande ɗe ko won hen ko suwa rewde lawol taw mataw masiŋaji ɗi jooɗima ko juuti seeɗa ɗi kuɓɓani joni ɗi goni ko e wattede haɗi defta lawol tan mbawen waɗirde no mbaɗirtuno ɗen ni so Allah jaaɓi ɗum noon min ñaguima on hen yaafuya eɗen jiiɗi kam ɗo e nder biir he windande ko faati e nelaɗo nde ne ɓamta ko wawi yantude hen goɗɗum foof yanta hen mi salmini moni kala e mon mi juurima ɗum mi ñaguima ɗum yaafuya minen bangeji amen min jaafima ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbiya on ketki jaam on jarama